Bismillah. Al mu'rabu. Naam. Jirbeteeɗo. E wal mabniyu. Naam. E maheteeɗo. Naam. Denndaangal ɗemngal Arab fof ko nahwu dukata. Ko ɗe baabu ɗiɗo nokku ɗiɗi feccoto. Kala ko kaalɗa Arab ma woni ko mu'rabun, walla kala ko kaalɗa Arab ma woni ko mabniyun. Wadde kaalen ɗo kala ko woni mu'rabun, kaalen ɗo wona kala ko woni mabniyun, wonanti en pofti on bannge. Al mu'rabu girbeteeɗo, wal mabniyu e maheteeɗo. Girbeteeɗo, a janngi ko woni jaɓde li'rab, taghyiru awakhiril kalima ila akhirih. Wal mabni, a janngi ko woni mabni, luzumu akhiril kalimati halatan wahidatan. Jooni mi haalan ma waɗeteeɓe noon ɓe. Wal ismu minhu mu'rabun wa mabni li shabahin min al hurufi mudni. Wal ismu minhu mu'rabun wa mabni li shabahin min al hurufi mudni. Ka shabahil wad'iyyi fi ismay ji'tana, wal ma'nawiyyi fi mata wa fi huna. Ka shabahil wad'iyyi fi ismay ji'tana, wal ma'nawiyyi fi mata wa fi huna. Wa ka niyabatin anil fi'li bila ta'assurin wa ka iftiqarin ussila. Wa ka niyabatin anil fi'li bila ta'assurin wa ka iftiqarin ussila. Wa mu'rabul asma'i ma qad salima min shabahil harfi ka ardin wa suma. O wii wal ismu innde. Innde tan nde mbiimi tawa sa jaataaki ko nde woni taw. A wii innde tan a deƴƴi. A suwaa wiide nde irbete walla nde mahete. On sa innde tan taw. Minhu ene hen, hen yoga ene wona innde mu'rabun irbeteende. Wa minhu ene innde kadi mabni maheteende, ɗum woni wa mabni. Innde kay ene woodi irbeteende, ene woodi maheteende. Wonaa innde wootere irbeteende nde, wona nokku e mayre ne mahe. Alaa. Ko innde tan, ya anndu wona innde nan toon ne ngirbe, wona innde nan toon ne mahe, ni tan foti. Wal ismu innde, ɗo mbiimi innde tan hade ame feccude ɗo. Minhu won heen yoga innde, mu'rabun irbeteeɗe to innde, wona innde girbeteeɗe. Wa mabni, won heen kadi maheteeɗe. Aha, irbeede innde, maheede innde, holko woni lasli? Innde wonde ɗum mabniyun e wonde ɗum mu'rabun, holko woni lasli? Wonde ɗum mu'rab woni lasli. Qaida wattana hakkille ko wonde ɗum mu'rab woni lasli. Wonde ɗum mabni nde wona lasli. Wadde tawde innde maheede ɗum wona lasli. Mo wona lasli o a haalante ɗum holko addani ɗum maheede, tawde wona lasli. Kono girbaaɗo o ka addantaake, wiyetaake ya haal ko addani innde irbeede, tawde a wi ko ɗum woni lasli mum. Huunde so ari lasli mum ne naamne. Ha? Wadde wa mabni ne heen maheteeɗo. Wadde maheteeɗo o haali ella ko addani ɗum maheede ko. Wadde a faami ko ɗum woni, wona lasli. Sinno ko maheede wonno asli innde o haalanta ɗum ko addani ɗum maheede. Kono wiide mo mabniyun li shabahin. Ene heen maheteeɗo pour nanndugol. Nanndugol mudnin. Min adna yudni fa huwa al mudni. Ismu o ko manqus. Li shabahin wonande nanndugol mudnin ɓallingol innde nde. Min al hurufi to karfe. O wi innde mahirte ko nanndugol wona e innde he. Ngol ɗon nanndugol noon e harfeere. Nanndidini mo e harfeere woni wiya hanti. Tawde harfeere mahete kanko no mahora batte ko nande harfu. Innde so nande harfu mahete. Innde so nande fiil waɗete ko? Waɗete ko ismul la yansarif. Almani lam yansarif, al alamiyatu wa wasmul fiil. Innde so nande harfu mahete. Wa mabnin maheteeɗo ne heen. Maheteeɗo o mahirte ko li shabahin pour nanndugol. Mudnin ɓallingol innde nde. Minal hurufi to baŋŋe karfeeje. Nanndugol e harfu addanta innde maheede. Mudni minal hurufi. Ha? Minal hurufi o muta'alliqun yowiti tan ko bi qawlihi mudnin. Ey muqarribin, ko li shabahin muqarribin. Ko nanndugol ɓallingol innde nde minal hurufi karfeeje. On sharhu jimol ngol gasi kisa. Ko mudnin o tan haali. Wona wiima innde so nande harfu mahete. Tawde kay nandugol ngol ɓallini innde harfeere. Jooni holko innde nandata e harfeere? Haa wiye maham, mi faamaani ko ɓe nandata e mum ko. Nandata ko wojjude walla ɓawlude? O wi ala. Ka shabahi ko wayno nandugol alwadi'i lelngo yankewol. Ko innde nde ɗo ande nande harfeere to baŋŋe shabahul wadi'i. Nandugol wad'u. Harfu de saɗa waɗa ɗum ngowɗa windir ɗum ko harfeere wootere. Mbiya maratu bi Zeydi. Ay bi ko ñiire wootere. Wadde sa wi akramtu kadi ko ni tan a waɗi ɗum innde. Wadde nde ɗo innde nde mahete batte ande nande harfeere to wad'u. Saɗa winda harfu no mbindirta ni ko noon mbindirta. No mbindirta bi ko noon mbindirta ta. Ha? Ɗon. Ka shabahi ko wayno nandugol alwadi'i lelngo yankewol. O wi ɗum nanɗo fis mayɗo inɗe ɗiɗi gonɗe e ji'itana a ari e amin. Ji'itana a are amin. Ay ji'ita a ari. Na elle harfu. Heewi windira tan ko harfeere wootere walla karfeeje ɗiɗi. Maratu bi, o ko waɗu mum ko ala harfin wahidin walla ala harfayn? Ala harfin wahidin. Awa min, o wudi ala harfayn. Wadde na damiro, on wudi ala harfayn. Ta, on wudi ala harfin. Wadde damiraaji ɗi fof tan mahama batte nande harfu to baŋŋe lelngo. Damir fof ko mabniyun. Sayam holko waɗi ɗum mabni ko shabahul wad'i jaabon. Ene nande harfu hol toon nande harfu fil wad'i. Ɗum woni fismay nan ɗo inɗe ɗiɗi gonɗe ɗo ji'ita na ka shabahil wad'i sharhu. Huwa wiyete shabahul wad'i. An yakuna lismu mawdu'an ala harfin aw harfayni sanihima linu. Innde nde nde laato nde lelnete ko harfu gooto. Walla karfe ɗiɗi ɗimmo o nde woni poɗgal. Katta'i, oɗo woni ala harfin o. Na o woni sanihima linu no. Nan ɗo fismay ji'itana. Fa kullun kala gooto. Minhuma e damir ta. Mabni al fath fi mahalli rafin o. E na damir o mabni ala sukun fi mahalli nasbin maf'ul o. Kala gooto maɓɓe ismun mabniyun. Gooto fof ko mahaaɗo. Li shibhihi, sabi nandude ɗum. Al harfa. Sabi nandi e harf fi wad'ihi al asli. Li shibhihi al harfa fi wad'ihi al asli. Gooto maɓɓe fof nandi harfu to baŋŋe wad'ul asli. Lasli wad'ul harfi, ala harfin, wala ala harfayn no mbiɗen. O humila wadde ɗo tan rondora, ko ɗo porfitora ronda baqil mudmarati, kedde damiraaji ɗi fof alayhima. Nden Allah walli ɓe keɓani ji'ita, e na, ɗum woni ta'ul fa'ili, ta tan, e na. Nden ɓe keɓani ɓe ɗo kaddan ɗum mahede, ɓe mbiya o damiraaji onon fof ngare. Onon fof ngare ko ɗo. 63 damirɗi fof, ɓe mbi ngare. Onon fof ko ɗo min mahata on. Sigaaji ɗi. Ɗi fof. Sabi damir rafa muttasil ko 12, munfasil ko 12, 24. Damiru nasbi muttasil ko 12, munfasil ko 12, 24, 24. No foti? 48, a faami de. Damiru jarri 12 fof ko muttasil. Damiru jarri 12 fof ko muttasil, ala munfasil. Woni 60. E ya'ul mu'annasati wahidat mukhadaba yanten. 61 mbiyan noon. 60 damir goo sigaaji ɗi fof ndonda ɗo. Ɓe fof ɓe mbi ɓe ngare ko mabniyun li, a faami de, li shibhil wad'i. Onon fof ko mabniyun li shibhi al harfi fil wad'i. Sabi nande harfu to waɗat. Ɗum woni wa humila ronda ɗo ba, wa humila ronda baqil mudmarati. Fof ndonda alayhima. Ɗum woni ka shabahil wad'i. Fisma jiitana wona. Walla wal ma'nawi. Walla shabahul ma'nawi. Wona wi ko li shabahin mudnin. Shabahin mudni o wi ka shabahil wad'i wa ka shabahil ma'nawi. Ko noon ne nandugol to baŋŋe ma'na. So innde nandi e harfu to baŋŋe firo. Ma'na o haala firo. Nden innde kadi ko mabni. Harfu istifhamin ala. Wadde ismu istifhamin fof ko mabniyun wonata. Tawde ko pirtata ko harfeere ne firta hono mum. An aɗa nande harfeere to baŋŋe ma'na. Hay so nanndaani wad'an, so nanndi ma'nan a maayi. Fii mata, o wi ɗum nan ɗo wonno mata. Mata ene wona ismu istifhamin. Harfu istifhamin ne woodi. Mata ene wona ismu sharɗin jazim. Mata ada il imamata ta'rifuni. Mata ene wona ismu sharɗin jazim. Harfu sharɗin jazim ne woodi, yumma maɓɓe ko in. Ha mbiɗen in ko harfu bittifaqin. Wadde ɗum woni shabahil ma'nawi. Ɗum no wayro, o wi fii mata nan ɗo wonno mata. Wadde ko ɗo denndaangal ismu istifhamin fof to woni aduna Allah he, fof ar. Ka mahaaɗo batte annande harfu to ma'na. Denndaangal ismu sharɗin fof ar. Ka mahaaɗo batte annande harfu to bannge ma'na. O wi wa fii huna, hay ɗo huna ɗo hoore mum. Huna ko ismu ishara. Ismu ishara de kam ko ma'na mo ngannduɗaa nafyu en, nahyu en, listifham en, fof haani jogeede ko karfeeje mum. Wadde ismu ishara kam ne ko nande harfeere to bannge ma'na. To noon ɓe naanni falsafa e nahwu. Ɓe mbi huna ko ismu ishara ne mahe. Ɓe mbi omo nande ma'na, omo nande harfeere to bannge ma'na. Honden harfeere o nandi to bannge ma'na? Witta tawa harfu isharatin alani. Harfu isharatin ala, onon mbiyon oɗon maha ismu ishara batte nande harfeere to ma'na. Te harfeere nde o nandi ma'na woodani. Ɓe mbi, aha, hay so woodani, ko ma'naaji kanɗi rokkireede harfu ishara ko hen jeya. Hay so tawi harfu mum woodani. Kadi ɓe mbi bonnata, en mahan oɗo ismu ishara tan. Hay so harfu ishara woodani, wasde ɗum woodde nde, hatta ɗum wonde sababu maheede. Sabi harfu nafin ne woodi, ismu nafin woodani. So ismu nafin woodi, no mata wona mahete. Mbiyen ne nande harfu nafin goɗɗo. Wadde ismu ishara yo mahe hay so harfu ishara woodani. Harfu nafin, ma harfu nafin. Kono ismu nafin ala. So ismu nafin woodino, ene mahe, ene mahetaake. Batten nande harfeere to bannge ma'na. Jooni no ismu nafin mo woodani o, e ismu isharatin goɗɗo, harfu isharatin woodani o, ɓen ɗon en mballondirta tan, mbiyen kanjum fof ko maheteeɗi tan. Wadde hay ismu ishara o yo mahe hay sinno. Hay so ɗum ala. Hay so harfu ishara ala. Sabi harfu nafin ne woodi, ismu nafin woodani. Ismu o, harfu kay, harfu fof ko mahete men kaales no. Kullu harfi mustahiqqun lil bina. Ɗum ma arab ɗo so Allah jaɓi. Jooni ko darten ko no maruɗen ismuji ɗi. Ɗum addani ɗum ɗo kadi, wadde huna o addi ɗum. Wal ma'nawi ka shabahil wad'i fi isma ji'tana. Wal ma'nawi, shabahul ma'nawi o ko bi an yu'adda bil ismi. O wi wiyete shabahul ma'nawi tan, ko tottire ismu o, ma'nan haqquhu an yu'adda bil harfi. Ko inde nde nde fira, ko nde firi ko fonno ko haaldeede harfu. Harfu mum fonno wonde. Ɗum woni an yu'adda bil ismi tan. Ma'nan haqquhu an yu'adda bil harfi. Taw ma'na foti ko harfu mum foti jogeede. Sawa'un wudi'a li dhalika al ma'na harfun non am la. Foti harfu mum ne woodi walla woodaani. Sa firi ko harfu foti firde tan, a mahaama. Fal awwalu, pirɗo ko harfu firanno taw harfu mum ne jogaako, kama fi mata. Fa innaha ismun, mata ko ismu dummina listifhama, awi sharɗa, al mawdu ane lelnana, li kullin minhuma, kala gooto e ɓee ɗiɗi ne jogi adatun, adatu sharɗi, harfu sharɗi no woodi, harfu istifham no woodi. Wa thani, tottiraaɗo ma'ana taw ma'ana mum lelnaaka e ɗemngal arabo, ashara lahu bi qawlihi wa fi huna, fa innaha, sabi huna, kuy ka baaɗi, ko noon ne kedde asma'il isharati fof, mabniyatun. Ɗe fof mahira, li shibhiha, sabi aɓe nandi, bil harfi alladhi kana, harfeere laatinoonde, yambaghi, ne haani, an yuda, nde lelnante, lil isharati, harfu ishara ne fonno wonde. Jooni noon, pour harfu ishara ponnoɗo lelneede mo lelnaaka, on woni sababu ɓe maha. O wi, kama wudi'a lin nafi ma, no ma lelnirana harfu nafi. No ma lelnirana harfu nafi. Taw ismu nafi woodaani. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Haal noon. Wa fi'lu amrin wa mudiyyin buniya, wa a'rabu mudari'an in ariya. Wa fi'lu amrin wa mudiyyin buniya, wa a'rabu mudari'an in ariya. من نون توكيد مباشر ومن نون إناث كيرعن منفت. من نون توكيد مباشر ومن نون إناث كيرعن منفت. وكل حرف مستحق للبناء، والأصل في المبني أن يسكنا، ومنه ذو فتح وذو كسر وضم، كأين أمس حيث والساكن كم. ومنه ذو فتح وذو كسر وضم، كأين أمس حيث والساكن كم. والرفع والنصب اجعلا إعرابا لاسم وفعل نحو لن أهابا. O wi, caggal en kaali ismu, ene irbe, ene mahe. Li'irab noon woni lasli e muɗum, so ne mahe en kaali ella ko annda ɗum maheede. Shabahuuji nayi jangtiɗen ɗi. Shabahul wadi, shabahul ma'nawi, shabahul niyabati, shabahul iftiqari. Caggal ɗum kala ko wana ɗum ko irbete innde. Jooni jento fiiluuji. Lasli e fiil ne ko irbeede ne ko maheede? Lasli e fiil. Lasli e fiil ko maheede, wana irbeede. Ɗum tagi so wana mudaari, alaa girbaaɗo heen. Tawde lasli e fiil ko maheede, wadde so mahaama a haalantaake ella o. Wadde o wi wa fiilu amrin. Fiilu amrin kay. Wa mudiyin e fiilun maadin. Ɓee ɗo buniya ɓe mahaama kamɓe ɗiɗo fof. Ko wonno tan so ɗiɗo mahaama heddi. Wa fiilu amrin, fiilu amrin. Wa mudiyin e fiilun maadin. Buniya, jumla buniya woni khabar. Fiilu amrin e fiilu mudiyin ɗi goni mubtada. A faami de. Yaw sharhu. Wa fiilu amrin wa mudiyin buniya. Ey firti ko wal amru, amru yubna mahete. Ala ma yujzamu ko jazminirte bihi e mun. Mudaari'uhu mudaari makko. Kala huunde ɗo mudaari makko jazminira, ko nden huunde o mahete e mun. Min sukuni. Njiyani. Gila to sukun. So lam yadrib, mbiya idrib. Aw halfin. So lam yakhsha, mbiya ikhsha. Eyi. Elle fi'il amri, wal amru mabni ala ma yujzamu. A ya man yafhamu ɗum tan woni ɗo. Wal maadi fi'lun maadi noon. Yubna ala fathi akhirihi. Aha. Wa hukmuhu fathul akhiri minhu. E mbiya sara. Illa idha ittasala bihi wawu jama'atin. So wona so wawul jama'ati jokkiima hen. Ka darabu. Ɗo de fa yudammu o dammete. Aw damiru raf'in mutaharrikin. Aw damiru raf'in mutaharrikun. Mutaharrikun kono artu damiru. Aw damiru raf'in walla jokki makko damiru raf mutaharrikun karrikiɗo ka darabtu. Fa yusakkanu. Ko wi so wawul jama'ati jokkima e makko on, ɗum ne sarɗi ne yata wona mu'tallu. Ko wayno ra'a en. Ko ra'aw. Ra'aw wonno. Wa fi'lu amrin wa mudiyin buniya wana. Iyal. Wa a'rabu ɓe ngirbima kamɓe nahwuyankoɓe. Mudari'an, fi'lan mudari'an. Ɓe ngirbima fi'lun mudari. Wa a'rabu mudari'an. Mudari ɓe ngirbi ɗum. Ɗiɗɗi to ɓe mahi ɗum, mudari ɓe ngirbi ɗum. O wi mudari mo ɓe ngirboto o, hay on in ari e taw omo holi, min nuni tawkidin e nun tawkid mubashirin cocciɗo. Taw alda e nunu tawkidi cocciɗo. Aw, wa min nuni inasin, taw kadi omo holi e nunu dewɗingol, nunu niswati. O wi, mudari aɓe ngirbo ɗum taw ala nunu tawkidi mubashir, taw ala nun inas. Nun inas o on siforta mubashir, on ko mubashir taw wonata. Nun tawkid onon ma wona mubashirin, nde addanam mahede. Firti tan ko so tawi waɗi nun tawkid ghayru mubashir, wanne ko girbeteɗo. Nun tawkid o yo won mubashirin. Yadribu tan mbiya yadribanna. Aɗa andi ɗum ko firti? Firti tan ko nun tawkid o yata wona af'alul khamsati o naati. So o naati af'alul khamsati tan natti wonde mubashir. Sabi damir o yaf'aluna o, yadribuna o, wonta ko yadribunna, wawo ittirade iltiqa sakinayni. A faami? Yaf'alani, wadde sa tadribanni, wala tattabi'anni. Ha? Tadribina, sa wi tadribinna. Ɗum ɗo nun tawkid nadde oɗo fi'il hatta mo irbede. Nde wonno o wona mubashir quoi. Fi'il nun tawkid mo wona mubashir o, on haalte tan ko naɗɗo af'alul khamsati. Wa a'rabu ɓe ngirbima mudari'an. In ariya somo holi min nuni tawkidin e nun tawkid. Mubashirin, cocciiɗo. Wa min nuni inasin, tawa kadi omo holi e nunu inas woni nunu niswati. O wi misal mum jooni. Misal nunu inasin o, ka yaru'na, manfutina. Ka qawlika, ko wayno konngol ma mbiya, annisa'u, rewɓe, yaru'na, aɓe ƴenƴina, manfutina. On jarriboraaɗo bihinna e maɓɓe. Rewɓe ne kulɓina, a faami de noon, jarriboraaɗo e mum en. Yaw ɗon, wa arabu mudari'an in ariya. In ariya o noon, ko bi alifil itlaq. Yani damir o, alif o wona damir, ko in ariya tan, ariya o. Ko li maddi sawti tan. Ko haa pooɗa tan. In ariya, ko bi alifil itlaqi tan. Ay khala ko taw omo yeewi kanko o, mudari o, min nuni tawkidin. Taw ala nun tawkid mubashir de. Wa amma ma'aha, so tawi so wondi e nunu tawkid mubashir, fa yubna, o mahete ko alal fati. Nahu hal tashkuranna ya Zaidu. So tawi ko Zaidun noon, ko hal tashkurunna ya Zaidun, on irbama. O wi ko bi sharɗi kawniha tan mubashiratan lahu, ya taw nun o en soccondiri e akhir mudari o. Fa idha fusila, so sendirama, baynahu wa baynaha, hakkunde fiil o e nun tawkid o, bi alifil isnayni, aw wawil jama'ati, aw ya'il mukhatabati, so tawi ɗum ɗo sendirama hakkunde maɓɓe, uriba. Aliful isnayni woni tadribanni, wawul jama'ati woni tadribunna, ya'ul mukhatabati woni tadribinna, ɗo uriba. Ɗo noon mbiyata ko fiilu mudari, so tawi ko fi mahalli raf'in, ko marfu'un wa alamatu raf'ihi, mbiyata ko annunul mahdhufatu li tawalil amsali. So tawi ko a faami, so woni az-zayduna yadribunna. A faami de? Wona. So woni, ɗen ngara tullon. So woni a faami de mbimi, lam yadribunna. Ɗo ko majzum wa alamatu jazmihi. Wa alamatu jazmihi hasfun nun tan. Af'al khamsa tawno won jazmi hasfun nun. Eyi, wa alamatu jazmi hasfun nun. Wal wawul mahdhufa li iltiqa'i sakinayn. Fa'i. Nun gonɗo ko li tawkidi. Sa wi lan yadribunna gari. Ha joni ko non. A faami de? Hasfun nun, wal wawul mahdhufa li iltiqa'i sakin fa'il. Ɗo fi mahalli raf'in ɗo tan mbatta hakkille. Yadribunna ɗo raf'an ɗo, ko marfu wa alamatu raf'i an nunul mahdhufa. Rento tan wiide wa alamatu raf'i subutu nuni al mahdhufati. Sabi subut ko tabidde, al mahdhufa ko momteede, ɗum rendata hunde wotere. Wa alamatu raf'i ko an nunul mahdhufa li tawali amsali. Ha? Wa alamatu raf'i an nunul mahdhufatu. So wa alamatu jazmi kay, wa alamatu nasbi, fof ko hasfun nun tan. Ɗum woni wa yubna mudari kadi mahade ma'a nunil inasi. So nunun niswati kay wondi, on mahe ala sukuni. Na ko wayno alghaniyatu. Rewɓe yondiniiɓe ŋariiji mum en ɓe. Yondiniiɓe ŋariiji mum en ga sinkaade. Wona ga ɓornaade comci kay, comcol ɓornete forcé. Kono noon a faami de, hay so joomum sinkaaki taw ne yooɗi ɓe. Wo ɓen yaru'na ne ƴenƴina. Manfutina jarriboraaɗo bihinna e maɓɓe. Ɓen so neɗɗo jarriboraama maɓɓe, so yiɓe tan maayi. A faami? Yiɓe tan hulan. Way won so neɗɗo yiɗi ƴamar mum. A faami? Alghaniyatu yaru'na aɓe ƴenƴina. Manfutina on jarriboraaɗo bihinna e maɓɓe. A faami de? Eyi, ɗum ɗo ko misal. Woɓɓe noon ndoni misal o mbi wona hay aduna tan, hay laakara. An nisa'u yaru'na manfutina bihinna. Jarriboranooɗo rewɓe laawol fijirde, laawol a faamigol hawraani. So yi rewɓe laakara janngo hulat. Neɗɗo kam so ummitiima ñaagaaki Allah yiide. Debbo a faami wiyete oɗo fijjuno. So yi on kay waajibu hulat. Wadde an nisa'u yaru'na manfutina bihinna fi dunya, hay wa fil akhirati hoore mum. Kanko noon ko fi dunya o joofi. Tawde ko addi hen alghaniya. Alghaniyatu yaru'na. Ay, a faami. Ay yukhifna. Aɓe kulɓina manfutina bihinna. Haala gasi ɗo. So ɗum ɓenni. Wa kullu harfin mustahiqqun. Wa kullu harfin, kala harfeere, mustahiqqun, ande jojjide, lil bina'i, maheede. O wi harfeere fof ko handi ko maheede. Te ko ɗum nde handi, ko ɗum nde rokka. Aɗa andi won ko neɗɗo handata haɗe, wona harfu de. Harfu ne handuno e maheede, te kadi o gayno rokka ɗum. Wa kullu harfin, kala harfeere, mustahiqqun, ene jojjide, lil bina'i, maheede. lil bina'i, ay mabniyun bil istihqaqi, id la yata'aqabu. Mustahiqun lil bina'u, ay ko mabniyun, wa kullu harfin tan ko mabniyun, te kadi ko bil istihqaqi, jojjidde hen. Id sabi la yata'aqabu alayhi, teppittaako e makko ma'anin ma'anaaji, ma'anaaji naatata e makko, yaftaqiru ɗi omo hatojina, fi dilalatihi e janginde ɗin ma'anaaji, alayha al i'rab. Jam, jam. Yaftaqiru ɗi omo hatojina, fi dalalatihi e tindinde mo alayha e ɗin ma'anaaji, ila i'rabin. O wi ma'anaaji ngarta e makko, ɗi ngannduɗaa omo hatojina pour haw tindina ɗin ma'anaaji e li'rab. Ay jooni Zeydu e Amru, ma'anaaji ene ngara e dow majji, ɗi ngannduɗaa sa irbaaki tan min paamata. Pour anndude ko Zeydu woni daarib, ko Amru woni madrub, ma mbiya daraba Zeydun Amra. O wi harfu noon hatojinaani, ma'anaaji ngarta e makko haw hatojinay ɗum. Lam ne annda tan ko harfu nafi, gasi. Kono wiyetaake so irbaama ko nden ngannditen ko harfu nafi. Haal ko harfu istifhaamin tan wiyetaake so irbaama nden, wadde tawde o alaa ma'anaaji ina addana mo hatojinde li'rab o irbetaake. Id la yata'aqabu sabi teppittaako. Alayhi e dow makko ma'anin ma'anaaji. Yaftaqiru ɗi omo hatojina kanko harfu ɗi. Fi dalalatihi e tindingol makko alayha e ɗin ma'anaaji. Ɗi mo hatojinira ila i'rabin. Eyi, yani tan ma'anaaji ngarta e makko, ɗi mo hatojinira pour tindinde ɗin ma'anaaji ila li'rab. So ɗum ɓenni wal aslu. Woni de ko jikki. Fil mabniyi mahaaɗo kam. Kala baawɗo wonde kam. Allah na waawi taw ko ismu. Allah na waawi taw ko harfu. Allah na waawi taw ko fiil lasli kam. Kala mahaaɗo de an yusakkana ko ne mahete e sukun. Ɗum woni ko jikki. Wal aslu fil mabniyi an yusakkana. So huunde mahaama tan lasli ko mahede sukun. Hatta noon wa min huzufatin. Hatta noon ene heen noon mahaaɗo e fata. Wa zu kasrin ne woodi mahaaɗo e kasra. Wa dammin ne woodi mahaaɗo e damma. Ka ayna no ayna maara e fata ni. Amsi no amsi maara e kasra ni. Haysu no haysu maara e damma ni. Wassaakinu mahaaɗo sukun o ko kam. A faami? O wi lasli sukun mahaama yo mahe sukun. Kono mi wiyaani tan ko maha fof mahete sukun de, ko lasli ki kalmi. Kono saaji huunde ne mahe woppa ɗo hanno maheede lasli ɗo, mahe haraka. Haraka o kadi ne waawi wonde fata, ne waawi wonde damma, ne waawi wonde kasra. Wal aslu fil mabniyi kay, an yusakkana. Wal aslu, e yir rajihu, ko jikki. Maraqi wiyatno wa yutlaqul aslu ala ma qad rajah. Al aslu saaji ne arta ko maana rajih. Ko ɓuri jikkude e mahaaɗo ko yo mahe sukun. Kono hatta wa minhu ene heen, zu fatin mahaaɗo e fata. Ene mahaaɓe mahaaɗo e fata. I jooni holko addanta mo maade fata mbaso maade sukun? O wi ay ɗalaban pour ɗaɓɓude lil khiffati haa hoyfa. Wonno fata ne hoyfi. Wa zu kasrin ne toon mahde e kasra. Holko addanta mo maade kasra? O wi ay al asli ɗum woni lasli fi takhallus min iltiqa'i sakinayni. Wa dammin ne heen mahde e damma. Holko addanta maade? O wi tashbihan lahu bil ghayati. Nandine e kaaddiiji. Yani wowno ko mudafun ilayhi mun haale, mudafun ilayhi mun momte maana mun anniya mahe damma. Sabi nden ɗon innde sa gandi ne irbande, ande nasbete no, ande jarrete no. Jiitu qabla Zeydin, e jiitu min qabli Zeydin. Sa wi jiitu qablu, walla min qablu, addani mudafun, mennamo e damma hen. Ka ayna, amsi, haysu. Fiihi woni e ka haala. Nashrun. Sargol. Sarirde. Eyo, ayna addan ɗum mahere ko? Shabahul ma'nawi. E batte ene nande harfu to bannge ma'ana. Sabi ayna ko ismu istifhamin, walla wona ismu sharɗi? Kala hen gootel harfu mum ne joga wona? Eyo. Ɗum addani maheede. Jooni noon lasli so huunde ne mahe yo mahe sukun, kanko waɗaaka ɗum maha e fata. Kono ayi innde so mahaama e haraka, ko naamne tati kanɗa jaabaade. So innde nde mbimi so mahaama e haraka, geɗe tati kanɗa jaabaade. Holko addani nde maheede? Ɗum ko goo, ko shabahul ma'nawi. Holko addani nde maheede e haraka? Nde mahaaka sukun tawde wal aslu fil mabni an sakkan. Mbiyata ko li ta'azzuri bina'iha ala sukun. O waawa maheede sukun, sabi sukun adi, sukun sakkiti. Iltiqa'u sakinayni waawa wonde. Ay, ay, o suknani. Nun o kadi waawa suknude. Wadde ko waawata maheede sukun. Jooni holko addani sukun o wonde? A faami, fata wonaani kasra, sabi al aslu fi takhallus min iltiqa'i sakinayni ko kasrude. E mbiya addi ɗum waɗde ko lil khiffati, haa hoyfi. Waftah li khiffatin quoi. Ko ni tan. Ka ayna ko wayno ayna. Eyo. Amsi. Wona ka ayna amsi haysu. E fihi nashrun ɗo woni saktugol. A faami de ala tartibe laawol Allah firendingol. Sowtirde no sowirano ni. Woni waɗir tafsil no jumlirano ni. Haysu o haalani ɗum. Nde wonno haysu e ayna fof addani ɓe maheede. Qaida mun a janngi. Hoko addani haysu maheede? Shabahu? Shabahul waɗi taw ko karfe ɗi tan inde lelto. Haysu ko karfe tati. La. Ala. Gasi ga handi ga, liftiqar tan heddi, sabi a faami, ɓe mbino mo harjine jumla ne wona mudafun ilay. Ya? Is, e ko liftiqar ke, haysu kala ari a faami, summa afidu min haysu afada an-nas, jumla afada an-nas, o ko mudafun ilay. Kala ko harjine, a? O wi wa buniya amsi, amsi o mahama. Amsi o mahama. Jooni noon amsi nde mahde, ida urida bihi, so tawi muuyama e makko muayyanun toɗɗaaɗo. Taw ko amsi hanki ɗo tan. Li annahu, sabi on sa'a so woni hanki ɗo tan, mudammanun o moftina. A faami de? Allo. Li annahu mudammanun, sabi o moftinama. Ma'ana harfi ta'rifi. Ay, al harfu ta'rifi no toɗɗorto ni. Li annahu mudammanun, sabi o moftinama. Ma'ana harfi ta'rifi. Ay, no harfu ta'rifin toɗɗorto ni. Ko noon wadde sa wi amsi toɗɗori ko hanki. Ma'ana harfu ta'rifin o moftina. O wi wa buniya haysu. Haysu ne ko mahi ɗum. O wi on mara ko liftiqarihi. Sababu liftiqari. Sabi on harjini ila jumlatin yudafu ilayha. O wi wa qad ulima, wadde andama ɗo. Anna anwa'al bina'i, ɗo woni alqabal bina'i. Arba'atun. Alqabul irabi ko arba'atun. Alqabul bina'i kadi ko arba'atun. Fathun. Wiye fatha. Kasrun. Dammun. Ko sukunun. Ɗum ɗo woni inde. A faami de mbimi bina. Wa qad ulima anna anwa'al bina'i. Kalteji mango, ɗum woni alqabul. A faami bina'i tan yiɗi wiide. Façon ngaji ɗi ko ɗi nayi. Fathun ne woodi ko wiyete fatha, wa kasrun, wa dammun, wa sukun. O wi wa tutlaqu, ɗi ɗo noon aɗi bellite, indal basriyina, ɗo basarnaɓe, ɓe mbaɗa ɓe inɗe ala harakati li irabi. Ɓe, inɗe lirabuji ɗi, inɗe bina'u ɗe ne noddire ɗum tasammuhan, waɗir ɗum momanagal. Masala mbiya jaa fi'lun madi, mbiya zaidun madmumun, wa alamatu dammi, ba zaidun marfu'un. Ɗum ne waɗe tasammuhan. Ra'aytu zaidan, ra'aytu fi'l fa'il zaidan maftuh, wa alamatu fathihi. O wi ɗum ne waɗe kon ɗum ko momde tan. Sana ɗum a faami to bangge li'rab, ɓe mbiyete raf'un, nasbun, khafdun, jazmun. To bangge bina wiyete fathun, kasrun, dammun, sukun. Ɗum ɗo noon ɓuri hewde ko bangge kaɓorɗe en. Wiye Ibrahimu bid dammi, walla Fir'aunu bid dammi. Fir'aunu bid dammi taw ko Fir'aunu bir raf'i. Ɗum ne heewi wadde surtout ma to bangge kaɓorɗe, to bangge limɗe. Ɓe mbiya Fir'auna dammaɗo, taw ko daf'aɗo. Ɗum ne waɗe saaji. Sa yi joom kaɓarɗo en mbiya ɓe mbasa wiide ɓe caami. Ana ngannda no wa tutlaqu. Ayyo. A faami? Mi nanani? Ay, ko basarnaɓe keewi addirde noon. Fodde ko haali ɗo kay. A faami haala? Amsi o noon o joofi hen tan ko ɗo ko hunde wotere. O wi ko mahe tawni toɗɗa. Ɗon haaɗi. Kono en kaali mbiya sarɗi ɗi koɗi? Eey, koɗi joyi. Eey. Ko taw ala al. O wona tasgir. Kadi taw mo toɗɗino haali ɗo ni. Taw wona laafaɗo. O wona jamu taksir. Eey. Sa yi bil amsi. Wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi. O ko majrur wa alamatu jarri kasratun zahiratun fi akhiri. Ayyo. So tawi ko amsi kadi mo ganduɗa wona toɗɗiɗo. Aɗa wawi fa'altu zalika, mi waɗi ɗum ɗo. Amsan. Gila hanki, taw wona hanki, hanki ɓennuɗo o tan. Ko hankiiji nden. Eyo, ɗum ɗon a anndi kadi ko irbete. Eyi, ɗum woni sa waɗi tasgir a wi Umaysuna. Eyi, ɗum ne kadi a fa a irboto. Sa laafi, Umaysun tan mbiyannoomi. Sa laafi a wi Amsuna, a waɗi jamu taksir kadi fof a irboto. Marrat bina awwala min umusi, tamisu fina misatal arusi. Min umusin, majrurun bil kasri zahir. Ɗiɗo sarɗeeji ne toon ngonno wana. Ayo. Faami haala. To ɗum ɓenni war raf'a ko wiyete raf'a ko. Wan nasba e ko wiyete nasba ko. Ij'alan waɗ ɓee ɗo. I'raban ko ɓe li'rab lismin wonande ismin. E na'atune momta zahirin. Wa fi'lin na'atune momta mudari'in. War raf'a, raf'a wan nasba. Ij'alan waɗan ɓee ɗo i'raban ko ɓe li'rab. Lismin wonande lismin zahirin. Wa fi'lin kanum e fi'lin mudari'in. Naw ko wayno, lan ahaba, min mi hulata de. Inna Zaydan, Zayd, lan ahabahu, mi hulata mo. A faami? War raf'a, wan nasba, ij'alan i'raba. A faami? So ɗum ɓenni noon, wal ismu. Ko innde qad khussisa hertinira bil jarri jarreede. Ko innde tan jarrete. Kama qad khussisa al fiilu, no fiil hertinira bi an yanjazima nde jazmete. Ɗum ɗo fa rafu wan nasbu bila mumani. Qad dakhala fil ismi wal mudari wal jarru yasta'thiru bil asma'i wal jazmu fi, kanka tan won ɗo. Waj'alan waɗ ar raf'a wan nasba i'raban lismin wa fi'lin. Nahwu lan ahaba. So ɗum ɓenni wal ismu, qad khussisa bil jarri. Eyi, kono noon ba o naati ko e maqsur, maqsurun alayhi o woni. Jarru, ko jarru hertinira ismu. Yu'lamu anndaama. E kaa ɗo haala anna anwa al i'rabi. Kalteeji li i'rab kanum ne arba'atun ko nayi. Wonde ko raf'un wa nasbun, wa jarrun wa jazmun. Fa raf'u wan nasbu yashtariku fihima al ismu wal fi'lu. Taqulu Zaydun yaqumu ay. Wa inna Zaydan lan ahabahu. Mudari'u habahu bi ma'na khafahu. Wal ismu qad khussisa bil jarri. O wi al ba'u, ba gonɗo bil jarri o, dakhilatun o naati alal maqsuri. Eyi, ko jarru o woni maqsurun alal ismi. A faami? Ba o, o naati ko e maqsur. Elle o wi innde hertindaama jarra. Ko ya faam ko jarra woni. Jiyaaɗo yo haaɗe ismu. Sabu ismu kay ene jaɓi raf'aade. Ismu kay ene jaɓi nasbaade. Ene jaɓi jarraade. Ko jarra wiya woto yaasu, wona to ismu. Wadde ba, a faami? Eyi. Eyi. Al ba'u dakhilatun naati. Alal maqsuri ko dumbaaɗo. Yani ko jarra dumba yo heddo tan e ismu. Yani annal jarra. Jarra yakhtassu hertori. Ay. Kanko woni mukhtassun bil asma'i. Nahu bi Zaydin. Kama annal jazma, no nganndirɗa jazma yakhtassu bil af'ali. Kanum herti tan ko fiiluuji. Kama qad khussisal fi'lu bi an